assalamu aleykum hettiyankoɓe e wiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccide e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka allarba hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde konon manama e jettoɗe ceere serenɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna foof mborosa holluden caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe e wiyankoɓe hande noon ne wawi tan journaux ji ɗi ko fandu almudo ɗum ɗon noon gueɗe foof nani hen to banggue dawrugol to banggue ko ganduɗa ko kañum woni gueɗe société ha tengti kay e ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni émigré ji gondi toon to diwan mo Espagne woni ɓiɓɓe Sénégal jogorɓe artirede ɗo joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe wiyankoɓe gudditiren jayde gendire le soleil jayde le soleil oɗo subaka on ji gardiɗo leydi ndi kañum tigui ƴukki e defaɗo ɗum noon ne anda tigui koye gueɗe cellal ɓalli haalete ɗum noon ɓe mbi ko tolne 85 piccalji ɗiɗi e milliard uji nannama e banggue hôpitaux ji banggue safara ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum tigui woni ko ganduɗa ƴewtidama woni wawi wiyede kay ko banggue tigui noon prise en charge ɓeɓe ganduɗa goni rafaɓe ƴette cafre tawa joɓani haydara tawa laamu rondi ɗum ɓe mbi ɗeɗon koppareje noon naate ɗeɗon gueɗe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon ɗum koye kitale jeeɗiɗi e battidiɗi e ɗiɗo garen ha joni jayde l'observateur noon e oɗo subakari tan koye udditgol école ha joni tan ɓe mbi yete ko oɗo saaha kay syndicaliste uji ɗi aɓene mbi aɓe dilla saabi ɗum noon ko tan ɗum ko ganduɗa kañum woni jangguinoɓe ɓe mbi yonani e école aji ɗi ɗum ɗon noon kanko ministre walla jagordo joguiɗo banggue jangde leydi meɗen Sénégal wi tan ko ne wawi ni dañna classe uji ganduɗa ete koko jogori uddude ɗum noon saabi ɗum tan ko ɓe ngala jangguinoɓe wodɓe ɓe ganda koye mumen ne uddi oɗo saaha woni toon to diwan mo France ɓe mbi tan ko banggue ñakki noon ne tampiniɓe ɓe mbi tan kamɓe addoɓe ko wiyete conteneur uji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha koye mabɓe nani fuɗɗo uddude saabu noon hewɓe nani fuɗɗo dogde ɗiɗon bagasuji garen ha joni jayde quotidien le quotidien kañum noon ari tan koye Halifa Sall oɗo subaka kañum noon wi tan ko Halifa Sall kay oɗo saaha kay nani dari tan ngam yaltinde million ngaji 5 yobde ɗum e amende mo ganduɗa fawanoma e dow hoore makko ɗum noon ko saabi ɗum tan ko yidde hebde quittance makko beele noon mawo dañ yakare jeeyede élection yi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi garowo garen ha joni e jayde enquête oɗo subaka noon loski tan ko faade e ko jogori yowade walla tan jogori fawade e balaɓe oɗo mo ganduɗa kanko woni premier ministre walla tan jogorɗo wonde candidat walla gonɗo candidat hitande 2024 mo APR e Benno Bokk Yakar kanko noon ministre Amadou Ba oɗo saaha noon ɓe mbi tan ene jogori fawade e hoore makko ko fayi kay oɗo saaha ko wiyete pouvoir d'achat ko wiyete banggue liggey luwas uji cerri kono kadi gurdam musɗam gondam e Sénégal ɗum ɗon woni ko fadatamo oɗo saaha kay e so tawi o ƴetti leydi ndi garen ha joni jayde les échos noon oɗo subaka kañum dawri tan ko arde ha joni wiide Espagne noon aɓena parana rapatriement moɗo woni tan artirde ɓiɓɓe Sénégal wonɓe toon ɓe saabu noon ɓe mbi ko so ƴewtidama temedere jettuɗa foof 90 ɗe tan ne wawi wiyede ko ɓiɓɓe Sénégal en ɗum noon limore nde ina tolne 18 ujunere ɗi ganduɗa ko yimɓe yettiɓe toon ɓe mbi ɓeɗon noon ko ɓiɓɓe Sénégal naɓe tan ɓuuri hen wawde limede ɓe mbi noon ko heddi hen ko noon ko wodɓe ɓe ganda ko guure goɗɗe gummi kono noon kamɓe ɓiɓɓe Sénégal ɓe dal ma woto ko ɓuuri hen hewde ko artira ɗo ete ɓe mbi député ji Pastef kay kamɓe ɓe ndenti ɓe mbaɗi yete réunion mawɗo oɗon réunion noon ɓe mbi ko tahawu Dakar kañum jeeyaka henete garen ha joni jayde le témoin noon ari tan ko wiide joyo ɓeɗo goni ɓeɓe ganda ko kamɓe goni kay candidat ji ɗi tan Pastef ɓeɗo joyo noon ko hen candidat mo Pastef jogori
woni yaltude ɓe mbi tan ko ene jeeya hen El Hadji Malick Ndiaye oɗo mo ganduɗa woni Bassirou Diomaye Faye biyeteɗo kay Birame Souleye Diop Abbas Fall e Guy Marius Sagna ɓe mbi koye ɓeeɗo jogori kay yaltinede candidat mo ganduɗa kay Pastef no jogori wonde abbade dow mum walla tan fawade muɗum gam wawde jeeyade élection ji garoji ɗi garen ha joni tan jayde source a ɓe mbi tan décision mo Pastef ƴetti oɗo saaha kay ko tan toon to diwan mo Ziguinchor ɓe tan mbaɗi déposé recours mo ɓe faade tan e ko ganduɗa ko kañum woni ete wasdeɓe jeeyede e nder élection walla tan wasdeɓe jeeyede walla wasdeɓe tottede ko ganduɗa kañum woni kayitaji parrainage ɗum ɗon noon ɓe mbaɗi recours mo ɓe toon to diwan mo Ziguinchor ɓe garti ha joni e rapatriement oɗo ɓe mbi ko rapatriement de force jogori waɗede ummade toon to diwan mo Espagne faade ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓiɗɓe Sénégal wonɓe toon ne ndewe laaɗe garen ha joni jayde tribune noon wi tan ko ɓe ganda koye mumen uddi woni ɓe ganda kamɓe gonni rafi rein ɗum ɗon noon kamɓe wonduɓe insuffisance rénale ɓe dañi ko caɗele saabi ɗum noon machine gonnoɗo to yete to ganda ko kañum woni to ɓe cafrotono ɗo tan ɗo ganda kañum woni hangar des pèlerins mo Dakar kañum noon ɓe mbi oɗon machine koko paani machine dialyse oɗon noon uddi koyemo ɓe no feewi saabu wonɓe gandani nani mbasa hen pittali mumen ɓe garti ha joni tan wiide oɗo saaha kay banggue parti ko ƴewtinda ko wiyano ko woni parti wo tan kañum wattinto ma patrie wo tan aɗo woni askano jogori aɗade ɓe mbi ɗum ɗon noon ɓe ƴewtidaki ɗum e ko kewi e oɗo saaha e banggue tan parti au pouvoir garene jayde libération oɗo subakari tan ko wiide oɗo saaha kay sénégalais ji ɗi ganduɗa yete ɓe dañi caɗele toon to hakkude Tunisie ɗum noon ɓe mbi ko Human Rights Watch waɗi ɗiɗon enquête aji kamɓe ɓeɗo ɓiɗɓe Sénégal noon koɓe tan ɓe ganduɗa yete ɓe jahanno ko toon to ganda ko kañum woni to Espagne ko nden noon laana moɓɓe tan nanga oɗon embarcation noon ɓe mbi ɓe nanga koye maaje walla mbiyen maayo hatgo ngo ɗum noon kamɓe garduji ɗiɗon nde ɓe nanguiɓe ko garduji tunisien ji ɓe nawi ɓe noon ko ha tan e désert hakkude moɓɓe e leydi gondi ɓe goppiɓe to nete kamɓe ɓe noon ɓe mbi ɓe dañino caɗele no fewi te noon ɓe mbiɓe ko so tawi on garti e leydi meɗen walla min coynima mon gandi tigui commune tan serdoɓe koye mon e daɗe mon ɗum tagui woni konngudi ganda ɓe cuuti ɗum fawde ɗum e ɓeɗon yanoɓe wadde banggue immigration clandestine garene jeyande stade caftal balli uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi Elimane Ndiaye e Ismaïla Sarr oɗo saaha kay ne wawi wiyede kamɓe ɓeɗo ɗiɗo soɓe mbaddama e sara tan oɗo mo ganda ko kanko woni Sadio Mané holko jogori tottude ɗum woni namdal ɓe gaddi ɗum noon ko match parenteɗo hakkude Sénégal e Cameroun ne jogori dañde toon to diwan mo France te ganda oɗo saaha noon ɓe mbi équipe o fo rendi joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yiɓiyankoɓe eɗen nadde hello wongo calminen oɗo mo ganda ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Asma'u Gueye on noon ko joom sudam ne woni toon to diwan mo États-Unis ko an noon calmin mi mbeɗen noon ma wod jiiɗo hen kadi hoore muɗum walla wiya mi innitano ɗum kono noon ko joom suudam calmintumi ko joom suudam teddintumi oɗo subaka Asma'u Gueye toon to diwan mo États-Unis mi salminima mi yettima ma chéri ha joni tan oɗo mo ganduɗa woni Fama Diop to diwan mo Espagne nen diwan mo France nenam lelɗo si nenam won ko yumma galle lelɗo si ko yumma galle kañum kam yumma piindi kañum inniri hoore mum ko yumma piindi Dieynaba Ndiaye to Espagne mi salminima no feewi joom galle muɗum Demba Dikel mawnam mbeɗen noon hande ma wod jiiɗo hen hoore muɗum kono noon ko noon tan Seydi Ndiaye noon tigui hettiyankoɓe yeewiyankoɓe ko noon ndeweten garene hello meɗen wongo hello wongo ngo noon en mbatta sona
artude ha joni ko faye bangue octobre rose hande non jewtiren ko faye cancer du col de l'utérus woni cancer mo ganduɗa yete ene kañumne ko rewɓe nangata oɗon cancer du col de l'utérus sabo ene anda koye octobre rose woni cancer du col de l'utérus noon ɓe mbi hono heptinirte oɗon cancer ko rafi mo ganduɗa neɗɗo ne wawi wasde dañde signe hollirta rafi o wasa wadde manifesté e ɓandu tan neɗɗo ha joni ɓe garte ha joni tan ko ganduɗa kañum woni cancer du col de l'utérus ɓe mbi noon koko ganduɗa ha joni so tawi holliri ɗiɗon signe uji ne wawi wonde tan neɗɗo ina yiya ƴiijam e tarde muɗum walla so tawi ina wonda e joom galle muɗum ina wadda joom galle muɗum rapport ne wawi tinde museki e so wonde joom galle muɗum ɗum ɗon ɓe mbi ne wawi wonde signe uji ɗi ne wawi wonde kadi écoulement woni ko ganduɗa ina yalta e debbo o tawa ina change couleur walla ina wayano jogo couleur bordi walla tan wayano ko ƴiijam ɗum ɗon ne wawi wonde signe uji ɗiɗon ɗum ɗon walla noon ina daña museki reedu to ganduɗa woni less reedu ndu tawa ina muusa ɗum ɗon ne ko ganduɗa ha e ɓuɓri muɗum ha joni tan tawa ina muusa walla ne daña won contraction ji ɗum ɗon fo koko ganduɗa yete ne wawi wonde signe uji ɗi kono ɗum ɗo fo noon ne wawi wasde feñde kadi ha joni tan ɓe mbi holko tottirta ɗum noon koko wiyete papillomavirus noon ko ɓuuri hen hewde ya rewata koye voie ko ganduɗa kañum woni voie walla mbiyen e rapport sexuel saabu yete to banggue neɗɗo ne wawi hebde ɗum tawa ne wawi rewde e tuutade e ko way noon ɗum ɗon fo noon ko rentade addata ɗum ɓuuri hen hewde kadi e banggue rapport sexuel ko ɓuuri hen hewde gorko o ne wawi tottude ɗum debbo o ɗum ɗon noon ko gueɗe ɗe ganduɗa ha joni tan koye oɗo rafi kono noon ko papillomavirus tottirta ɗum tan oɗo saaha mo ganduɗa ko kañum gonɗen ɗum ɗon noon wiya tan ha joni oɗo rafi beele ne nanga sukaɓe ɓe mbi ko ɓuuri hen hewde koɓe ƴewtidi noon ko yaaɓe ha dañi duuɓi 53 e ko way noon walla ko ɓuuri ɗum ko ɓen ɓuuri hen ƴewtidede ina daña oɗon rafi hay so tawi noon sukaɓe noon ina keɓa ɗum saabu sukaɓe hewɓe ina daña oɗon rafi so wiyama sukaɓe noon woni ɓe ganduɗa ne heɓde duuɓi 35 e ko way noon ko kawuji ganduɗa kañumenne ne mbawi tigui dañde hen e goɗɗum ko ganduɗa ete kay haalama e oɗo rafi kono amin cikki tan ko ɓuuri hen wadde fayida ko kam tan min gari hen wiya noon oɗon rafi holno gandirta aɗa wondi hen mbawi wadde andirte ko dépistage par frottis dépistage oɗon noon ma neɗɗo o yaaha e banggue sage-femme uji e ko way noon ɓe mbaɗanma oɗon dépistage frottis ko ɗum tagui ne wiye debbo fo yo wat feere hayso tawi lebbi tati walla lebbi jeegom fo wawa wadde frottis lawol gotol par hitande fo yo wat frottis anda holɗo ɓandu muɗum tolni hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum noon oɗo saha dépistage uji col de l'utérus dépistage uji cancer du sein ɗum ɗon fo nani waɗe oɗo saha yete wona gratuitement e nduɗo lewru no gonɗen ko weddade jokkude tan weddade e rango e bandiraɓe meɗen politicien ji e joguiɓe daade yoɓe mbat organisé ko way noon e diwanuji mumen saabu ne wawi wadde sauvé rewɓe hewɓe e ɓesguli kewɗi yo Allah waɗanen jaami kisal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en e banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall.